yaadiɓe jingganoɓe biyeteɗo Ousmane Sonko kanko wonno hoorejo jagorɓe Sénégal puɗɗima waɗude peeje balɗe ɗiɗi caggal ittede mo e hooreyako jagorɓe leydi ndi. El Malick Ndiaye hoorejo suudu sarɗeji ndu rotima golle muɗum hanki kikiɗe wonde hooreyako nambi en hoorejo ndu suudu eɓe daari eno Ousmane Sonko artirta wona député e nder ndu suudu janggo talata députéɓe ɓe no nodda battu. to bene kam Romuald Wadani duuɓi 49 ƴetti laamu hanki to Cotonou o lomtima biyeteɗo Patrice Talon laamiɗo mandaji ɗiɗi o foti tabitingol kisal e laamu potal gorma makko jagorɓe nogas e nayo darnama waktuji seeɗa caggal joɗade mo e laamu taski hitande hikka nde yarani noon heɓugol dabaji woɓɓe mbiya jawɗi to Bamako ko hunde sattude toon to leydi Mali ɗum ko saabu lancugol nokkuji yeyri tajugol laawi e ɓeydagol cogguli ɗi ɓesguji kewɗi keɓani layya haɗo kala ɗen ɗo tedduɓe bisimilla moon on calminamon juramon jettama bisimilla moon li kabaruji ɗi ɗo e Sénégal balɗe ɗiɗi caggal nde Ousmane Sonko itta e hooreyako jagorɓe leydi ndi hoorejo suudu sarɗiji ndu El Malick Ndiaye rotima kañumne golle alet hanki o holli wonde ko pellital hoore makko yilirde ndu suudu sarɗiji yodningal pellital makko kadi darima hanki e ɗabbude Ousmane Sonko arta e nder suudu sarɗiji ndu ɗe pellitte kese e alhaali politique Sénégal jibini haalulaji kiwɗi e mbadi hesiri jogogal leydi ndi keɗoɗen boliba. Biro suudu sarɗiji Sénégal andini famde alet hanki pellital El Malick Ndiaye rotade golle mum gardigo suudu ndu ɗum ko caggal batu mabɓe e mum biro o yoni golle hoorejo kiɗɗo suudu sarɗiji ndu El Malick Ndiaye o dowtiɗo golle mum ardade suudu sarɗiji hollingal pellital ko hanki e helle makko Facebook o holli wonde ko caggal nde o miiji o mitti o dori ittude ngal pellital e balanteje hoore makko andinde ko ñande ɗiɗi lewru sappo ɗiɗa ɓuuri hitan ujune ɗiɗi nogas e nayyi o suɓano wonde hoorejo sappo joyi ɓiire suudu sarɗiji Sénégal rotagol makko golle ɗe ari noon ko e saaha nde wayloji teska e gouvernement o tengti e ittugol Ousmane Sonko ardade jagorɓe wonande hertoɗo dawro Mamadou Albert Sy ngal pellital El Malick Ndiaye no wawi siforede politique ngam tan udditande Ousmane Sonko damal artude e suuɗo sarɗiji leydi ndi saabu mandama ko wonde député koko dartinano sayi nde o waɗano hoorejo jagorɓe Mamadou Albert Sy ina sikki kadi wonde El Malick Ndiaye ina wawi waɗede hoorejo jagorɓe ete so tawi ɗum laatima e wiide makko El Malick Ndiaye wonat ko maslowo walla heƴowo hakkude Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko ko en wonde fo boliba koye ɗeɗo balɗe garoje ɗe oɗo alhaali laaɓata janggo jagorɓe walla mbiyen député en ɓe nodda battu toon to suudu sarɗiju fedde biyetede takku wallu Sénégal ɗum ko lundiɓe laamu ngu kolliti ɓe mbaɗan ɓe kuccodiran janiyankoɓe hannde gam haalde alhaali leydi ndi ha tengti noon eko jogori wadde ko toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal janggo o talata to bene kam Romuald Wadani joƴƴinama hanki wonde laamɗo leydi ndi o joɗima e jappere hooreyako leydi ndi to Cotonou fode duuɓi omo jogori duuɓi jeeɗiɗi omo jogori ardade ndi leydi ɗum ko caggal nde o heeɓi polgu e woteji hooreyako leydi ndi waɗude ñande 12 lewru nayaɓuru faltido e yeeso candidat goto lundiɗo laamu ngu o lomti ko hoorejo kiɗɗo leydi ndi Patrice Talon e ngol ƴettugol laamu Romuald Wadani arti e toɓɓe kewɗe no tawa hen laamu potal e tabitingol kisal e nder wertago leydi ndi waktuji seeɗa caggal nde o ƴetti laamu kanko Romuald Wadani hoorejo keso Benin o suɓima jagorɓe muɗum gorma o waɗi ko jagorɓe nogas e nayo koye mabɓe o fawi hoolare makko no tawa ɓen hooreɓe jagorɓe hiɗɓe laamu Patrice Talon nayeɓal feccere gouvernement o ko rewɓe hay goto e lundiɓe tawtuɓe mo e orgal songoji ɗi tawaka e suɓaɓe